Assalamualaikum warahmatullahi General Sandaboro. Waalaikumsalam Sandalasa Baminda. Mi yettima General Sandaboro hande bo Allah hauti en asawere de bawo julde Hussein Koporo da wi'a goel fanen be Sandalasa ko mi wi'ata fanen bawo julde sumaye e mi wanna be barka be julugo jamu to be ngoni fu nder lesde duniyaru yidde gemi meden naftorto be gemi men en wadana be barka e hewtugo julde sumaye General Sandaboro yettama wala ko mi foti mi wi'a timmini ko dume ko ko mi foti mi wi'a sai e ndena program meden je julde laiha insallah fanen to gondon fu ngati hakilo on giya e commentam mi waddan goen e julde laiha warore kaye fi timmata ba min bi on wala ko min foti wi gondene to gondon fu min nodde konser amin gadowa e julde laiha Kuse ni moro ngare njare kosa ngeloba. Ngare njare kosa ngeloba. Insa Allahu. Sandalasa. Bako bengara benjara kosa ngeloba. Minumi hango sona itumude ni. Birenda. Munyu. Tumude ta wadine lo fulbe kewa ilo joni. Munyu. Aisuri abia gara niko. To en acci on kam seño wakati concert meden gaddane nin be kayi jamaare taske rewbe worbe mawbe pamarbe sobira on andima wala ko mi potimi be on la ko den no on go wari assalamu alaikum alaikum salaam wa rahmatullahi general Sandaboro